Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل 16. Dambugal 16ɓal ngal, ma keero 16ɓol ngol, الإيمان بوجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وآدابه. Ko gomɗingol waɗɗagol yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Neɗɗo no haani gomɗinde wonde yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko ko waɗɗi. E neediiji ɗin ɗon, an yamiroowo ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko honno haanɗaa ne'orde comportementji maa ɗin? Ko ɗum o ngal dambugal ɗo o yewtan fii muɗum. ألف، في وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, ko fii waɗɗagol yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. O anndi ko moƴƴi kon, si tawii accaama waɗeede, tertaama ɗon, yamiraaka yo waɗe, ɗum neeɓoyay haa wontoya ko boni. Tawa mo wi'o yo ɗum waɗe, ɓe inna, "E, an kadi, menen men maandaaki ɗum." Ko noon kadi, si ko boni kon haɗaaka, foppu yi'ii ko boni kon no waɗee, goɗɗo innaali ɗum ɗo moƴƴaa, kori accee. Wonaa obligatoire be ɓen ɗon haɗaaɓe ɓe acca. No jogii nafoore, hay si ɓen ɗon accaali, kono yimɓe goo annday jaka ko ko ɓe woni e waɗde ɗo naa ko moƴƴi. Kono si tawii ɗum ɗon ko boni kon haɗaaka, tertaama ɗon, no waɗeede yeeso yimɓe ɓen fow, yeeso mawɓe, yeeso karamokooɓe, yeeso mawɓe gori, no waɗeede, goɗɗo woo wi'aali ɗum ɗo moƴƴaa. Fayɓe ɓen, si ɓe njanɗii, ɓe tawi ɗum ɗon no waɗeede, alaa kay haɗeede, ɓe inna ɗum ɗo ko ko moƴƴi ni. A yi'aali, ɗum waɗa ɗum, kaari waɗ ɗum ɗon, tawi kaaren, kaaren fof no ɗon, gooto wi'aali hay huunde. Ɗum ɗon yahay haa tawa kon ko boni wonti ko kañum ko woni ko moƴƴi kon. So a wi'oy ɗum ɗon moƴƴaa, haray ko an addi bone. O wi'i ɗo, "يؤمن المسلم", julɗo on, himo gomɗina, "بواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر", waɗɗagol yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, "على كل مسلم", ɗum no waɗɗi e hoore kala julɗo, "مكلف", hellifaaɗo, "قادر", wawɗo, "علم بالمعروف", tawa non himo anndi moƴƴere nden. "ورآه متروكا", o yi'a non nden moƴƴere no tertaa. Si tawii e anndi ɗum ɗo ko moƴƴere, fow no waɗde, hato jinaaɗa yamira. Alhamdulillah. Ko yaa anndu ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi ko. Ndaara non tawa no woodi woɓɓe goo ɓe acci waɗugol ɗum, maa fow acciti waɗugol ɗum. Ɗon aray kala julɗo, hellifaaɗo, mukallaf, en anndi ko woni mukallaf, ko البالغ العاقل. Ko neɗɗo hellifaaɗo, ɓe maanaa o yottike duuɓi kellefuyee, tawa kadi mo timmi haqqille. Si o anndii moƴƴere nden, o yi'i moƴƴere nden no tertaa, waɗɗike mo yo yamir yimɓe ɓen yo ɓe waɗu ko moƴƴi kon dey. "أو علم بالمنكر", maa o anndi ko añinii kon, "ورآه مرتكبا", o yi'i ko ko añinii no waɗeede. Irtikab ko waɗɗagol, yimɓe no waɗɗii kon ko añaa ɗon, ko harmi ɗon, ko boni ɗon, yimɓe no waɗɗii ɗum ɗon no waɗa. "أي يزاولونه", hiɓe gollude ɗum kon ko añaa ɗon. "وقدر على الأمر", o taagana yamirgol, yo ɗum acce. "أو التغيير بيده", maa waylirgol ɗum ɗon junngo makko ngon, "أو لسانه", maa waylira ɗum ɗemngal makko ngal. Haray ɗum ɗon no waɗɗii mo e ɗii darajaaji ɗo, noon ti heɓiri feere wo, no taaginirana wo. Wa annahu, no ɗum ɗo, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, min a'zamil wajibati addiniyati, no jeyaa e ɓurɗi mawnude waɗɗiiɗi ɗin ka diina, ɓurɗi waɗɗaade diinayankooji ɗin, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko e ɗin jeyaa. Ba'da al imani billahi ta'ala, ɓaawo gomɗingol Allah toowuɗo on, id tawde, zakarahu Allahu ta'ala, Allah jantike ɗum ɗo, fi kitabihi al aziz, ka deftere makko teddunde, maqruna no hiɓɓindira, bil imani bihi, e gomɗingol mo ngol kanko Allah, azza wa jalla, o teddi, o mawni. Allah hiɓɓindiri yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, o bakindiri ɗum e gomɗingol mo ngol. Ɓaawo gomɗingol mo ngol, o heedini ɗon yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Honto o wi'i ɗum? Allah ta'ala o wi'i, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billah. On woni ɓurɓe moƴƴude e mofte yaltinaaɗe yimɓe ɓen, e moftaali ɗi yimɓe ɓen yalti e mun ɗin. Onon mofte Muhammadu ɗen, on woni ɓurɓe moƴƴude. Fii on ɗum, maa fii ɗon rawni, maa fii ɗon juuti, maa fii ɗon sembi. Ko sabu ta'muruna bil ma'rufi, ɗon yamira moƴƴere, ɗon yamira moƴƴere nden. Wa tanhawna 'anil munkari, ɗon haɗa bone on. Wa tu'minuna billahi, ɗon gomɗini Allah. Ayi. Allah hiɓɓindiri ɗo gomɗinal mun ngal, gomɗingol mo ngol, e yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. O wi, wa zalika, ɗum ɗo, wa si tawi julɗo on no gomɗina ɗum ɗo no waɗɗi kala julɗo hellifaaɗo, lil adillati naqliyati as-sam'iyati wal aqliya al mantiqiya al atiya. Ko sabu dalilji eggaaɗi, nanaaɗi, an naqliya, eggaaɗi, as-sam'iya, nanaaɗi. Ko gootum. Dalilu sam'i e dalilu naqli ko gootum. Wal aqliya, e dalilji haqqilleyankooji, al mantiqiya, mantiqiyankooji, ko woni mantiq, koko tawata a wowlay tun, haqqille yimɓe fof ƴetta. Sa inni si ɗiɗi wattaama e ɗiɗi, ko nayi, hombo yeddata? Ɓena ko mantiki, shay mantiki. Sa inni aaden heccata be mum, mantiki fof ina yi ko non woni. Hein? Sa wi'i jemma e ñalorma on hiɓɓondirta nde wootere, wona ko jemma wo, ko ñalorma wo. Yimɓe fof ina hii. Ko ɗum wiyetee mantik, ko tawata ka haqqille no ƴettay tun, haqqille salata ko few. Ɗin dalilji ɗo, ko ɗin tindinta wonde ko ko wi'aa ɗo, wonde gomɗingol julɗo on, wonde no waɗɗi kala julɗo hellifaaɗo, yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni. Si o anndi ko moƴƴi kon, o tawiile ɗum alaa kay waɗeede. O anndi kadi ko boni kon, o tawiile ɗum no waɗeede. Himo waawi yamirde ko moƴƴi kon haa ɗum waɗee, o haɗa ko boni kon haa accee, waɗɗike mo yo waɗu. Ko honto cippuɗen haa wi'ɗen ɗum? O wi'i al adilla naqliya, dalilji eggaaɗi ɗin. Ara nun ɗum, amruhu ta'ala bihi, ko Allah yamirgol ɗum. Allah tigi yamiri ɗum, o yamiri ɗum, maana yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, o yamiri ɗum julɓe ɓen. Honto o yamiri ɗum? Fi qawlihi, ka konngol makko ka o wi'i, "Wal takun minkum," yo wonu e mooɗon, yo wonu woɓɓe goo e mon, "ummatun," jama, dental, "yad'una ila al khayri," hiɓe nodda faade e moƴƴere. Ɓe nodda faade e moƴƴere, nodda yimɓe, "Aree waɗon huunde kaari." Fii on ɗum, ɗum ɗo koko moƴƴi, ɗum ko goonga mo, ɗum ɗo no moƴƴi. Wakkiloɗen. "Wa ya'muruna bil ma'rufi," hiɓe yamira kadi ko moƴƴi kon, "wa yanhawna 'anil munkari," hiɓe haɗa ko añini kon, ko kaani kon, ko harmi kon, "wa ulaika humul muflihuna," ko ɓee ɗoo woni malaaɓe. Wani no woodi woɓɓe, hay si ɓe anndi moƴƴere ka woni, si tawi ɓe noddaaka, ɓe jeejaa, ɓe multaa, ɓe rerɗinaa, ɓe mantanaa, ɓe coobanaa, ɓe watta. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo daragol, kañum kadi hara ko ɗum ɗon woni golle mum ɗen, maa no waɗiri non e golle mum ɗen. Kala ka moƴƴere woni, nodda yimɓe ɓen, rerɗina ɓe, kori waɗen huunde kaari. Acce waɗen huunde kaari, baraaji no e muuɗum. Huunde kaari no fodda e waɗeede. Tawa ɓe yamiray kadi piiji moƴƴuɗi yo waɗe, ɓe haɗay piiji bonɗi. Allah wi ko ɓee ɗoo woni mala ɓen, ɗum ɗo o yamiri. Wal takun, wal takun ko yamiroore, fi'il amr. Ɓe wi fi'il amr, idha kana mutlaqan ghayra muqayyadin bi qara'ina tasrifuhu anil wujubi yuhmal ala al wujubi. Yamiroore iwrunde ka Allah, maa iwri ka Nulaaɗo Allah on, si tawii nde aldaa e ko bakondiri e mayre ko hollata wonde naa farlugol e hoore meɗen ɓe yamiri en, haray yamiroore maɓɓe nden e hoore meɗen ko yen ƴettir ƴakkirde ko farlii ɗum, si en waɗaali en nanngoto. Ko ɗon woni lasili on. Lasili tawi Allah wi'i en, waɗee huunde kaari. Ko wonde naa wi'ugol ko on tigi, "A, si mi heɓii feere mi waɗa, si mi heɓaali feere mi acca ɗon." Ko bee waɗa. Si Allah wi'i en, "Accee huunde kaari," maa Nelaaɗo maaki, "Accee huunde kaari." Ko naa wi'ugol jooni mi ndaara, si mi wawtii wonki anki mi acca, si mi wawtaali haray alaa ko mi waawi. Ko obligatoire ko yo accu. Si naa hara no ara e yamirooje goo, faamoto e nder yewtere nden, wonde o wakkila en tun, o encourage en tun, fii en heɓu moƴƴereeji, kono si en waɗaali, hara en nanngataako. Ɗum ɗoo mo no faala annde ɗum ɗo ko laaɓi poy poy, o janngay usulul fiqhi on. O anndi usulul fiqhi, ko ɗum ɗon anndinte ɗii dalilji ko honno ɗi gollitirtee. Fiqhu anndinte ñaawooje ɗen. Ɗum ɗoo no harmi, ɗum ɗoo no dagii, ɗum ɗoo no yiɗaa, ɗum ɗoo no añaa, ɗum ɗoo ko nii warretee, ɗum ɗoo ko nii warretee. Usulul fiqhi non, kañum jooni a addi hadis. Ka usul, ganndal usulul fiqh, ɓe innama jooni o hadis taho, est-ce que ono selli? Tappon ɗon, yurno ɗon, yurno ɗon haa mo selli. Way, mo ka Sahih Bukhari, maa ko Sahih Muslim. Way, est-ce que o montaaka? Ɗaɓɓiton, ɗaɓɓiton, ɗaɓɓiton ɗon haa tawa ɗum kadi o montaaka. Est-ce que o lunndaaki hadis goɗɗo goo ɓurɗo mo sellude maa aaya Alqur'aan? Jokkon ɗon kadi haa en non o lunndaaki. En non tawi jooni, oo ɗoo ko aam, ko hunnuɗo, kaa ko khaas, ko hertiiɗo. Ko mutlaq, ko werlitaaɗo, kaa ko muqayyad. Ko ɗon anndi no woodi buy ɓe janngaali usulu ɓen, ɓe kuta tun dalil ɓe inna, qala Allahu ta'ala fi ayati kaza, huunde kaari. Qala Rasulullah sallama, huunde kaari. No woodi e dalil, addugol dalil on, al istidlal bihi. Ko honno dallinorta dalil on? Maanaa honno gollitirta dalil? Ɓay jooni a adde dalil, tawa naa ka fokkitirɗaa ɗon, naa ɗon o yaari few. Ko faalɗaa yo tindin kon, si annduɓe yurnike ɓe taway naa ɗon, naa ɗum tindinta few. Ɗum waɗi ɗum, ko haana, ganndal haana ngal janngeede. Si naa ɗum, si ɓe feewa, a nanngondirii e usuliyankooɓe ɓen. Tawi on tigi wonaa jogiiɗo aqida selluɗo, o ñobbiri tan e dalilji maa ɗin fof o wallinoya to. Yahay haa on mbaa hunnduko maa kon tawa alaa ko wowlaa. Ko hoolonɗaa kon fof o itta, o bonna. Ko si a anndi an kadi usul, anndaa kadi ko honto rewantaa mo. Adda dalilji ɗi tawata hiɗi hisi. Almuhim, ɓay Allah yamiri en, yo en yamir ko moƴƴi, en haɗu ko boni, farlike en. Ɗimmun ɗum, ikhbaruhu ta'ala an ahli nusratihi wa wilayatihi bi annahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Ko Allah humputugol en, o toowi, o senike, o laaɓi. O humpiti en wonde yimɓe jinnganooɓe mo ɓen, yimɓe welduɓe e makko ɓen, ahlu nusratihi, yimɓe wallooɓe mo ɓen, wa wilayatihi, e welduɓe makko, heedondirɓe, ƴettuɓe, suɓiiɓe mo. Wonde ɓee ɗoo o humpiti wonde ɓen no jeyaa e golleeji ko ɓe waɗi kon haa tawi Allah suɓike ɓe. Ɓe woni wallooɓe Allah, Allah woni walloowo ɓe. Hiɓe yamira ko moƴƴi, hiɓe haɗa ko boni. O wi'i ɗum ka konngol makko, kanko Allah, alladhina, ɓen ɓe tawata, in makkannahum, Si men aawii ɓe, men ñiiɓinii ɓe, men tabintinnii ɓe, fil ardi, ka leydi, men okkii ɓe doole, pouvoir, makkana ko jonnugol goɗɗo position moƴƴo, tawata himo waawi waɗde ko faalaa on. Ɓe tawata si men aawii ɓe ka leydi ɗo, men jonnii ɓe pouvoir on, men jonnii ɓe laamu ngun, men jonnii ɓe militaire ɓen, police, gendarme, ɓee ɗoo fof ɓe heɓii doole. Ko honɗum ɓe watta? Aqamu salaa, ɓe darana julde nden, ɓe ñiiɓa e julde nden. Wa aatawu zakaa, ɓe itta zakka e jawle maɓɓe ɗen si zakka waɗɗike e majje. Wa amaru bil ma'rufi, ɓe yamira ko moƴƴi. Wa nahaw anil munkari, ɓe haɗa ko añaa kon. Ɓee ɗoo, Alla wi'i ko ɓee ɗoo woni weldiɓɓe makko ɓen, ko ɓee ɗoo woni moƴƴuɓe ɓen. Jooni non, tawde Alla mantii ɓee ɗoo, e ndee mantoore ɗoo holli ko ɓe waɗi kon, ko ko waɗɗii ɓe waɗugol ɓe waɗi. Wa fi qawli, e konngol makko ka o wi'i, wal mu'minuuna wal mu'minaatu, gomɗinɓe worɓe ɓen e gomɗinɓe sonnaaɓe ɓen, ba'duhum, yoga e ɓe, awliyaa'u ba'din, ko weldiɓɓe yoga, hiɓe weldi hakkunde maɓɓe, kamɓe julɓe ɓen. Weldigal ngal ɗoo ko weldigal diina. Julɓe worɓe e julɓe suddiiɓe. Ɗoo non wonaa e ƴette ɗoo ko woɓɓe goo wannoo hujja ɗum ɗoo neeɓi e association. Awa, ɓe noddimmi, men yewtidi, mi tawi jillondiral ngal no ɗuuɗi. Min ni ɗoo, ko sœur e frère, sœur e frère, ɗum ɗoo no ɓattondiri haa woɗɗondiri e seeɗa. O wi, ɓe wi, kono non Alla wi, wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din. Ii, kono ko weldigal wonaa jillondiral. An e goɗɗo o welda haray mo Amérique kiɗa goɗɗo o ka. Wonaa obligatoire mo welduɗaa ko bee tawa on fiilondiray, on jooɗoday nokku ngootum, on salmondiray. Wonaa obligatoire. Giggol ɓernde nden, neɗɗo kala julɗo, si tawii ko anndirte mi'iyaar, ko anndirte wonde oo ɗoo, o liimaanno ka ɓernde makko, kala julɗo mo o yi'i, haray no wela mo. So yahi jooni ɓen, o, ko ombo jeyi ɗum ɗo, ko kaari. O ko julɗo, ko julɗo jeyi ɗum, ko julɗo, tawa ɓernde makko no weltii. Hay si tawii ɓe yiidaali haa hannde. Ngol giggol ɗon, ko ngol ɗon woni ko faandaa ɗo dey, wonaa ukkondirgol jillondira, inna awa ko sœur e frère men fof ko e association gooto men woni, problème alaa. Tawa ɓe weddoday, ɓe immoday, ɓe jooɗoday, ɓe ɗumanta ɗum ɗon haray. Na ɗum ɗon dey woni ko faandaa ɗo, nani? O wi ɓee ɗoo ya'muruna bil ma'rufi, ɓe yamira ko moƴƴi. Wa yanhawna anil munkari, hiɓe haɗa ko añini. Wa yuqimuna salata, hiɓe daranoo julde nden. Wa yu'tuna zakata, hiɓe itta zakkaaji ɗin ka jawle maɓɓe si zakka waɗɗike. Wa yuti'una Allaha, hiɓe ɗoftoo Alla, wa rasulahu, hiɓe ɗoftoo Nelaaɗo Alla on, ko ɓe yamirta kon e ko ɓe haɗata kon. Ɓee ɗoo ni julɓe tigi tigi. Ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan. Ko ɓee ɗoo woni julɓe tigi tigi. Mo bee yo peesu ɗoo hoore mum. Julɓe ɓen no haani weldude. Hino haani yamondirgol ko moƴƴi. Ɓe haɗondira ko boni kon si ɗum saakitike hakkunde maɓɓe. Yo ɓe ñiiɓu e julde. Ñiiɓugol e julde nden ko waɗugol julde nden no nde haani waɗirde non, e fewndo ka nde haani waɗde ɗon, e nokku ka nde haani waɗeede ɗon. Waɗande kadi haanɗo waɗaneede on. Yo ɓe ittu zakka e jawle maɓɓe, no jeyaa e ko metti fii rewirgol Alla jawdi ndin. Tilfugol ɓanndu buy no wakkilii koy, hoorugol, juulugol, e alhaaliiji buy ko tawata ko ɓanndu ndun woni a tilfeede, facture arata, ko marnoo ko ɗuytitaake. Kono ittugol jawdi ndin, rewida ɗum ɗon Alla, itta zakka, itta sadaka, ɗum ɗon, on tigi memay tun, seytaane ara inna, hee, sa itti ɗum ɗo fof ɗo, luttane honɗum? Tawa wonde ko 1%. Ɓa jooni zakka on, ko 2,5% lanndaɗaa. E nder 100 fof, Alla wi addu ɗon ɗiɗi e feccere. Moodi no ɓuri ɗum ɗon, ko iwi kon e ko lutti kon no ɓurdi ka. Kono seytaane njanɗinay kon on 2,5% ɗon, haa tawa ka gite ma fayde ɗum ɗon ɓuri oya, 80, combien? 97,5. Hein? Fayda tawa ɗum ɗa kan gite makko no ɓuri ñande. He, ɗum ɗo no ɗuuɗi de. Ɗum ɗo, nama ɗum ɗo fof ɓe. Naam. Ɓee ɗo, hiɓe ɗofti Allah, ɓe ɗofti Nelaaɗo Allah on. Wa fi qawlihi subhanahu, e ka konngol makko sena e woodanii mo, fima akhbara bihi, ko o humpiti kon, an waliyihi, ga giɗo makko, Lugmaana, wiyetee Lugmaana, alayhi salam, wa huwa ya'idu ibnahu, tawi kanko Lugmaana himo waajaade ɓiɗɗo makko on. Allah addani on qissa ɗon. Lugmaana ko giɗo Allah. Anndiraaɗo hikma, ene ko Lugmaanul Hakim. Anndiraaɗo hikma, wowloowo konnguɗi nafayɗi, wonduɗi e faayida. Omo waaja non ɓiɗɗo makko on, Allah ƴettani en yewtere makko nden tigi, addi ɗum ka Alqur'aan. O fillani en. Ko honno o wi'i ɓiɗɗo makko on? O inni mo, "Ya bunayya, aqimi salata." Ko an yo ɓikkun an, ya bunayya. Tasghir ibn, bunayya ɓinngel an. Ani fanɗingol ka haala Arab, fanɗingol huunde wi'gol nge'el, hiɓe fanɗinira ko yurmegol. Hein? Neɗɗo yurmuɗo, ano ɓiɗɗo ni, ɓinngel an, e ɓinngel an, boobowel an. O anndi jooni goɗɗo no wi'a jooni sagata mum wara ko, e boobo an on. Naande makko lo'ingol mo, ko yurmeende nden. Boobo an on ari. Hein? Ɗon wi'a ɗum onon ka on wi'ata. On nani no wi'a, hay so on wi'aali ka. Ya bunayya. Fu'ayl. Ka Arab, Fu'ayl. Sa faalama fanɗi wi'gol ngel, wano Omar. Sa faalama wi'gol Omaruwel, honno wi'ata? Omayr. Hein? Wano non, ɗi fi'luuji ɗi tawata ko sulaasi, e ko non ɗi waɗirtee kanji fanɗingol ngel. O inni ko an yo ɓinngel an. Aqimi salata, darno julde nden, ñiiɓu e julde nden. Tabbutu e mayre, na juula wonde acca wonde. Wa'mur bil ma'ruf, yamir ko moƴƴi kon. Wanha anil munkar, haɗu ko añini kon, ko kaani kon, ko ñiddi kon, ko harmi kon. Haɗu ɗum, sa yiɗu no waɗe. Wasbir, muññoɗaa non, ala ma asabaka, ko heɓu ma kon e ɗum, ko ɗum pooɗante kon. Mo anndi ɗo ko o ukki mo e mum kon, ko pellet, wona sukkar e njuuri tun woni to, ñamo kadi no ton. O wi muññoɗaa non ko heɓu ma e metteede, e tampere, e sonja, e yenneede, e aybineede, e hoyfineede, e jalkiteede. On tigi heɓay. Sa wi tun yimɓe yo ɓe accu huunde nde ɓe faalano, ɓe woowi, ɓe waawi, no gasa intérêt ji no nder ton. Are ni he, ko ri accee ɗum ɗo, yandi fi Allah ɗum moƴƴa. Iye. Ko to ngel kadi janngiroy. Eyo, awa en jang, o en neene makko ko jomba ko hari meɗen ɗo. Ko menen addoyno, menen ƴamanoyno ɓe makko neene makko. Ko arta ina waajoto men ɗo. Wal sinda ɗum ɗon. Nokkel go koygol, naɓe ɓe, fermoye ɓe. Ɓe ƴeŋŋine haa ɓe hewta ka kaso. Onon on bonnani leydi. Kono on finatawaaji ɗi on haɓɓitiri non wattaake. O anndini mo ɗo yo préparo. Wonde goɗɗum jokkitay mo ɓaawo yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, yo muñño non. Inna dhalika, tabiti wonde ɗum ɗon, min azmil umuri, ko e pellital piiji ɗin, ko jeyaa e ko ɓuri felliteede e piiji ɗin, ɗum ɗo jeyaa. Bi maana, al azmu, ko piiji ko ɓuri sattude. Anndi ɓe inna ko azima e rukhsa. Jooni, so tawi goɗɗo no nawni, nawnaare, si tawi o forsi hoore makko, mo waawi hoorude. Kono o tampay. Ɓe inna jooni ko imma an ya'khudha bil azima, aw an ya'khudha bi rukhsa. Imma o ƴetta ko ɓuri sattude kon. Ɗum azima on, azmu on, pellital ngal ko hoorugol ngol. Ma o ƴetta rukhsa on, newe ko newna kon, awa jooni ya newna ɓay a nawni, a newna ya ñawlo, haa tuma selluɗaa, on tuma yoɓitoyaa. O wi'i ɗum ɗo, ñiiɓugol e julde nden, yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni, muññoo tanaaji yanooje on tigi e hoore ɗum, ɗum ɗo no jeyaa e piiji mettuɗi fii ɗin. Ɗum woni iqtihamul aqaba. Iqtiham al aqaba, ƴawgol ka felle ɓurgol sattude, jeyaa ko ɓuri mettude fii. Kono golle ɗen sattiri wo, ko non njoddi ndin ɗuuɗiri si tawii waɗanaaɗo on weltike. Laaɗo maaka no Aisha, o maaki, "Ajruki ala qadri nasabiki." Njoddi maa ndin ka Allah ko embere ko tampuɗaa e dewe ɗen wo. No tampirɗaa e dewal ngal wo, ko non njoddi ndin ɗuuɗiri si tawii a laɓɓini annuye. Naa non yen faw hoore men kadi ko tawata Allah fawaa en, woɗen e moƴƴinangol hoore men nooneeji no rewiren Allah inen aɗo, ɓay on ti yangike ɗo haa, haray njoddi no ɗuuɗi. Oo, yo taw hara hino yamiraa, yo taw hara ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗirnoo non, yo taw hara ko mo Nelaaɗo waɗannoo on ko on waɗanɗaa an kadi. Wa fi qawlihi ta'ala, e konngol makko to ɗo ka o wi'i, fima na'ahu ala bani Israil, e ko o ewi kon banu Israila en. Na'ayu, yani ko no firta wullugol, maa hewtingol goɗɗo habaru ɗo, suninoowo, wullinoowo. Ɗum itta anna'ayu. Ja'ahu anna'ayu, ewol ngol ari, o ewaama. Wonde ɓiɗɗo makko on maayi, maa ɓeyngu makko maayi, maa yumma makko maayi, maa moodi makko maayi, maa sifa on ɗum. Jooni non kala ka yimɓe fela, feloore mawnde, ɓe inna nu'u. Allah wi'i ɗum ɗo, o wi'i, "Lu'ina alladhina kafaru." Huɗaama ɓe heeferɓe. Min bani Israil, jeyaaɓe ngol leñol ɗo. Ɓee ɗo huɗaama. On mbo huɗi ɓe? Ala lisani Daawuda. Ko e ɗemngal Annabi Daawuda ɓe huɗaa. Annabi Daawuda huɗno ɓe. Wa Isa bni Maryam. E ɗemngal Annabi Isa ɓiɗɗo Maryama on kadi huɗino ɓe, huɗuno ɓe. Ɓee ɗo annabaaɓe ɗo ɓe huɗuno ɓe. Allah inni ɓe huɗaama. E ɗemngal ɓe annabaaɓe ɗo, ɓe tawata kuddi muɗum jaaboto. Fii honɗum? Zalika, waɗi non ɓe huɗaa, bima asaw, ko ko ɓe yeddunoo kon, ko Allah yamiri kon ɓe waɗaali, ko Nulaaɓe ɓen yamiri ɓe kon, ko Allah haɗi ɓe kon ɓe accaali. Wa kanu ya'taduna, ɓe wonno hiɓe jaggita, hiɓe tooña, haɗi ɓe tooñayno. Ɓe hollayno yimɓe ɓe waawi ɓe baawal, ɓe jaggita. Kanu, ɓe wonino, la yatanahawna, ɓe haɗitano, ɓe haɗondirtano, an munkarin, gaayi bone, fa'aluhu, mo ɓe waɗi. La bi'sa ma kanu yaf'aluna, emba boni ko ɓe waɗayno kon. Ana ko ɓe waɗayno ɗon kon, i bone waɗe hakkunde maɓɓe tawa ɓe haɗondirta. No firti ɗum ɗo, maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki hari yahuno haa ɓe alyahuuduɓe, ɓe Banu Israil, e on dumunne, tawi goɗɗo yi'ay ɗimmo muɗum no waɗa bone, ko haɗa, ko harmi, o wi'ata mo accu. Terto mo yandi yo jokku toon, min ɗum na haccitande am. Fii o waɗi kon ko boni, hatta ɓe hawta ɓe ñaama. Hatta ɓe jooɗoda ɓe immoda, ɓe kafida haajuuji ɗin fof. A sikka e oɗa o na bonɗo. An a wi'i ko a moƴƴo, ɗa waɗde ko moƴƴi, a yiɗa waɗde ko boni. Oɗa no waɗde ko boni, kono o woni immode e jooɗode e ma, ñande goo a wonay bonɗo. Ɗum woni kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ɓe haɗondirtano, tanaha ko haɗondirgol, acce. A onon kadi acce. E ɓee ɗo, e onon ton acce. Tan waɗ ɗum, onon kadi tan waɗ ɗum. Attanahi, haɗondirgol. Kala bone mo ɓe waɗi, mo ɓe inna, ah, haccitande mum ton. Min hawta gaburu, gaburuji dampindirta. Mo ɓe gaburu mum nani, jokke haaju mum ton. No woodi wolwooɓe ɗum haa jooni. O wi ko metti kon non, ko tawde ɗum ɗon haɗa, changeata relation ji ɗin hakkunde maɓɓe. Relation ji ɗin heddoto, wa si tawi ko neɗɗo moƴƴo, no haani huwwondiral ma e neɗɗo bonɗo e huwwondiral ma e neɗɗo moƴƴo taw no serti. Si neɗɗo on wonaa physique on, wonaa ɓanndu ndun añataa, ko comportement on, ko jikku on. A, o welataa lan ɓay o fenay. O welataa lan ɓay o wujjay. O welataa lan ɓay o juulataa. O welataa lan ɓay o zinay. Sifa wano non. O wi'i, "Woto min ono mettanmi, fii on ɗum, imo mettanmi tun." O waya. Idan ɓee ɗoo, Allah anndini en wonde ɓee ɗoo huɗano. Holli wonde mo waɗi ko ɓe wannoo kon, kan kadi so heɓi kuddi haray na ko juhi goy. Wa fi qawlihi ta'ala, e konngol makko toowuɗon, fima zakarahu, e ko janti kon fahin, an bani Israila e ngol leñol ɗoo, min annahu ta'ala, wonde kanko Allah toowuɗo on, najja, o dandi, al amirina bil ma'rufi, yamiranooɓe ko moƴƴi kon, wan nahina anil munkari, haɗanooɓe ko boni kon, wa ahlaka tarikina li dhalika, o halki ɓen accunooɓe yamirgo ko moƴƴi, haɗa ko boni. O sifani en ɗum kadi fahin, ɓaawo ɓe ɗaɓɓiri Muusa, ɓe inni, "Muusa, golle ɗen ɗuuɗirii men. Jooni ko men faala, torano men Allah yo waɗan men ñalaande tawa nden ɗon men gollataa few." O wi'i, "Tawa on sattinan hoore mon. Ko golle mooɗon. Ñande faala non o fowte." Ɓe inni, "Non, non, non, si tawii men innaama ko men fowtano hoore amen, men wartoto. Men wakkiltaa ko accitugol golle ɗen. Jooni, yo Allah waɗan men ñalaande nden ɗon men gollataa nde few." On faala sattinande hoore mooɗon. Ɓay ko golle mooɗon. Ñande faala ɗum on fowtoto. Ɓe inni, "Non, non. Ko satta hooreeɓe moƴƴi non." O tori Allah, Allah inni, "Awa asewe on. Ka ɓe golloy asewe dey, ko satti wo ko satti. Golle maɓɓe non ko nanngugol liƴƴi." Awa. Ɓay Allah muuyi jarribagol ɓe, si woni ala, tenen, talaata, alarba, alkamisa, juma, liƴƴi ɗin yaha ka luggoy ka maayo, ɗi maroyo ton. Ɓe yaha yungugol, ɓe yango haa ɓe ronka ɓe heɓa gokkoy ni. E asewe on, ɗi ara haa ɗi faale wiide, "Hey, hino lan, nangin ɗo." Laawol kisal ko laawol. Banu Adama yiɗi gongel. Jarriboraama ɗon, Allah faama mo. Na ɗum o yuloyta. Ɓe inni moodi en. Jooni ko watten? Asen kanalji. Yahen asen to waɗen diidere, waɗen kanal hakkunde diidere nden ɗon e maayo ngon. Si ɗi ari e ase on, ɗi humbay ɗo, ɗi yaha, ɗi jokka kanal on, ɗi yahoya to. Si ɗi hewtoy to ɗi ɗuuɗi, on tuma aren mbaaren ga. E ala on, aren suuten ɗi ɗon. Haaju men feewi. Ɓe fuɗɗi ɗum. Karamokooɓe gari ni, o bonni. Ɗum ɗo, ko e ase nannguɗon ɗi goy. Ko woni ko e ala wattuɗon ɗi ka canngahoy mon. Kono ko e ase nannguɗon ɗi. Woɓɓe inni menen ɗo. Menen ɗo, ɗum ɗo feere alaa, ɓay ɗum ɗo intérêt no ɗo moƴƴi non. Ɗum ɗo men waawataa accugol ɗum ɗo nani. On faalaa ko haɗon jokke ɗaɓɓe goɗɗum goo. Woɓɓe goo inni menen ɗo men nanngataa, men salataa ko nanngoowo nannga. Ah, menen meɗen jokki kiifol amen. Allah subhanahu wa ta'ala ɓay lette ɗen aroyi, Allah sifanii en wonde ɓe haɗunooɓe ɓe. Arnooɓe ni accee, kori accee, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo moƴƴaa. Ɗofte Allah yamirooje makko ɗen, taw on jarbu ɗum ɗo ko ko harmini. Allah wi ɓen ɗo men danndi ɓe. Wannooɓe ɓen, ɓe inni menen ɗo men hakkitande men alaa ko goɗɗo woli ɗo wo ɗum hatta men waɗa ko men faalaa kon. Ɓen ɗon halka. Winooɓe men watta men hatta waɗo o waɗa. Deƴƴa, wowlaaka fii maɓɓe. Ko honto e parti hombo ɓe wontiri? Ko ka halkaaɓe ɓe wonniri? Kaa ka daɗunooɓe? Karamokooɓe ɓen, fii yo ɓe, karamokooɓe ɓen heɓu ka fubbo. Ɓe wakkiloo, ɓe goltira haqqille maɓɓe ɗen, ɓe ɗaɓɓita. Anndi piiji ɗin fof, Allah laɓɓini piiji ɗin fof. Haray alaa ka on tigi miijitoo, kan kadi wakkilo o yanngoo. Ɓe yanngi haa woɓɓe yaltini wonde ko ɗaa ɓe tawano, woɓɓe ka halkaaɓe ɓen, woɓɓe wi'i ko ka daɗuɓe ɓen ɓe tawano. Almuhim, ko en anndii ɗo yamirnooɓe ɓen ko moƴƴi haɗi ko boni, ɓen ɗon ɓe daɗuno. Waɗunooɓe ko boni ɓen, ɓen ɗon ɓe halkano. O wi, "Anjayna alladhina yanhawna ani suu'i." Men danndi ɓen haɗaynooɓe ko boni kon. "Wa akhadna alladhina zalamu", men nanngiri ɓee ɗoo tooñunooɓe, "bi adhabin", lette, "ba'isin", bonɗe, "bima kanu yafsukuna", sabu ko ɓe wonnoo heɓe faasonqinnoo, ɓe yalti e ɗoftaare Allah, ɓe waɗde ko Allah haɗi kon e geddi. Tati on, amru rasuli sallallahu alaihi wasallam bihi, ko Nelaaɗo on tigi, yo Allah juulu e makko, o yamirgol ɗum. Honɗum? yo en yamir ko moƴƴi, yo en haɗu ko boni. Fi qawlihi, ka maako makko kanko Nelaaɗo, o maaki, hadis selluɗo ken, kono ka Sahih Muslim, "Man ra'a minkum munkaran", mo yi'i e mooɗon ko añini. O munkar no waawi wonde hara ko ko harmi, no waawi wonde hara ko ko añaa tun. Mo yi'i e mooɗon ko añini, no waɗee. "Falyughayyirhu biyadihi", yo waylu ɗum junngo makko ngon. Ɗum ɗo fayda ko laamu ngun. Tawi beere no yareede ɗo, fermugol baaru beere on, nannga wonɓe toon ɓen, sokoyaaɓe taw siirete, haa ɓe hetta haqqille. Ma ɓe no fiima ɗo drogue, ara nannga yeeyooɓe e fiimooɓe fof, taw sokoya. E no waɗa ɗo dancing, rewɓe e worɓe no ɓorti no ama, no waɗa zina. Argol ferma ɗum, donkina ɓe, ɗum ɗon ko laamu ngun. Laamu ngun mari feere mum. O wi mo yi'i bone, tawi no waawi ittugol, yo ittir junngo ɗon e ɗon. Ko waɗi bone o si neeɓi tun yaajay. O anndi ɓe inni wo mo suraali woɗɗunge, o suray ɓadiinge. So a haynike ka woɗɗi to bone no waɗe ka woɗɗi en, he ɗum ko ɓen kaari en, he ɓen, a anndi ɓen ko ɗum woni haaju muɗum ko ama laccita. E koni haɗen ɓe, a no terteɓe ɓen ko noon wayi. Ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Aroya jooni haa yo taw ka suudu ma ama laccita no nder ton. Ko ɗum waɗi, ko boni kon no haana haɗeede, yo wayle. Fa in lam yastati, so waawaali ittirde junngo, fa bi lisaani, ko ɗenngal makko ngal, so tawi kadi so wowli iway, yo wowlu haa iwa. Fa in lam yastati, si tawi kadi o waawataa e wowlude ɗenngal ngal, so wowli ko bone goo arata ɓurɗo mo, fa bi qalbihi, awa haray ko yo wayli ɗum ka ɓernde makko nden, yo ɗum taw no metti mo ka ɓernde. No sunni mo ɓernde nden, no muusi mo, ko Alla wona yeddeede kon. Si yahi haa tawi neɗɗo julɗo, tawi goɗɗo waɗay ko Alla haɗi, tawa julɗo on no weltori ɗum, aray o heɓi albalaawu, jarrabuye molnaaɗo. Taw si no woodi hannde julɓe wawɓe noon? No woodi? Wallaahi no woodi. No woodi weltorooɓe boneeji ko woni e waɗde. So a wowli ɓen, a moodi terti, moodi onon yo metti fii. A ɗum ɗon kadi bir ɗum ɗon tun. Ah, min ɗo ɗum, min ɗum na problème ka an ɗo. E man tawi, ya, no ɓen no newi. Ɓen alaa problème. Kamɓe hay huunde. Ala sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Wa dhalika ad'afu al-iman." Wo ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude e liimaanu. Ko taw hara mettete ka ɓernde. Ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Kono si tawi a waata ƴettugo ko njanɗi ko, a ƴettay ko fanɗi ko. Kono si tawi hay ko fanɗi ko a ƴettaali, aray. Nokku o wi liimaanu alaa ɓaawo ɗum ɗon. Hay beru abbere zarra. Si tawi a yi'i bone, tawi mettataama ka ɓernde ko bone wona e waɗeede kon, o haray ko wiyetee liimaanu kon, a alaa ɗum few. Julɗankaagal ngal haray ko beru dow ga, kono tigi tigi o nder alaa. Wa fi qawli, ka maako makko, kanko Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, "La ta'murunna bil ma'rufi", wallahi, o laam ko laamul qasam. Nuunu tawkiid. Wallahi, on yamiray dey bil ma'ruf, ko moƴƴi kon. Wala tanhawunna anil munkari. Wallahi, on haɗay ko añini kon, ko harmi kon. Si tawi no on, men waɗaali ɗum, Nelaaɗo. Aw la yushikanna Allahu, ma ɗum wallahi Allah eɓɓi. Awshaka min fi'li al-muqaraba. No woodi fi'iluuji goo ko ɓattike, hara waɗaali taw kono ɓattike, wano kaada e awshaka. Kaada embi, awshaka embi. Ko o wi'i ma Allah embi, lutti seeɗa ni, an yab'asa alaykum, nde o imminta e mooɗon, iqaban, lette, minhu, immorde e makko. Thumma tad'unahu, refti du'oɗon, toroɗon mo. Allah wallu men non, Allah itta men ɗum ɗo, Allah sansan men ɗum ɗo. Fala yastajibu lakum, hara o jaabataa kon wuri. Acca on ɗon, accida on e ɓanndi. Sonjoɗon ɗon lette, lette ɗen non ɗuuɗi noone. Woɓɓe ko lettiranoo ko leydi ndin dimbi, ɓe fof ɓe maayi. Woɓɓe ko ndiyan ɗan ari yooli ɓe. Woɓɓe ko yiite sunni ɓe. Woɓɓe ko ñabbeeli. Woɓɓe kadi ko Allah wurta tooñooɓe ɓurɓe ɓe doole wurta e hoore maɓɓe. Ɓe waɗa ko ɓe faala o e hoore maɓɓe. Fayda ko heɓuɗen wo e boneeji, haray ko juuɗe men ɗen poɗanen ɗum. Si en ndaari alhaaliiji goo, en taway si alhaaliiji goo waɗi kadi haray ɗum wonaa ko juhi. Nayi on, ikhbaruhu sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi, ka Nelaaɗo humpiti ɗon e ka maaku makko, ma min qawmin, alaa yimɓe, amilu ɓe golli bil maasi, goopi, bakkatuuji, wa fihim no e maɓɓe, man yaqdiru mo no waawi, an yunkira alayhim nde o yeddata ɓee ɗoo bone on, o yedda mo, o haɗa mo. Falam yafalu hara ɓe waɗaali ɗum le, illa yushiku si wonaa eɓɓa, an ya'ummahumullahu nde Allah hunnata ɓe, bi adabin e lette min indi immorde ka makko. O wi alaa o e yimɓe, ɓe tawata woɓɓe goo e maɓɓe, hakkunde maɓɓe toon no waɗde geddi, waɗde bakkatuuji, waɗde boneeji. No e maɓɓe toon waawɓe haɗude ɗum, ɗum acca few, ɓe salo. Ɗum watta sina hara eɓɓi, ɓattike lutti ponson on. Nde Allah addata lette e hoore ɓee ɗoo, hara ko lette ɗen ka Allah iwri, tawa alaa ko ɓe waawi. Ɗum ɗon holli ko kamba molnaaɗo ni. Wa fi qawlihi li Abi Salabata al-Khushani. E konngol makko o maakanooɗo Abu Salaba al-Khushani, lamma sa'alahu an tafsiri qawlihi ta'ala, saanga Abu Salaba lanndino Nelaaɗo kanko fii firo konngol Allah ka o wi, "La yadurrukum man dalla idha htadaytum." Lorrataa on, on majjuɗo, majjere makko nden lorrataa on, onon si on feewi. O wi Nelaaɗo, maanaa muɗum ɗo mi faamaali oo ɗoo aaya. Jooni, so a feewi, goɗɗo goo ko majjata ɗum lorrataa ma. Ana aray mo bee jokku jurol mum, ciifol mum. Fa qaala, Nelaaɗo maaki fii firgol ɗum ɗo, "Ya Sa'alabatu." Ko an yo Sa'alaba, mur bil ma'ruf, yamir ko moƴƴi, wanha anil munkar, haɗu ko añini, ko harmi. Fa idha ra'ayta, si a yi'oyii non, shuhhan ndeereraagal, muta'an ɗoftaangal, ndeereraagal tawa mo bee no jokki ndeereraagal mum, ko ndeereraagal muɗum yamir ɗum wo ko ɗum woni e waɗde. Ndeereraagal ko yiɗangol hoore mum moƴƴereeji haa feƴƴiti tawa faalanaaka e gooto. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wa hawan e mbeleeɗe, muttaba'an jokkaaɗe. Tawi yimɓe mo bee ko ko faalaa kon, ko ɗum jokki. Woni non ko faalaa ɗon kon, Allah no faalaa ɗum, woni Allah faalaaka ɗum, hakkitande makko alaa. Woni Nelaaɗo no yamiri ɗum, Nelaaɗo yamira hakkitande makko alaa. Ɓay mo faalaa, o waɗay. Wa duniya, a yi'oyi kadi aduna, mu'saratan ɓurnaaɗo. Duniya on no suɓaa, no ɓurnaa e hoore laakara on. Wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi. Kala joom feere, ko feere mum nden hawni ɗum, nden mawni e muɗum, e ijab. Ko, yani, ujub ko mawningol, ko townitagol. Tawa joom feere ɓe no wi'a, "Min feere an nden alaa ɓuri nden. Min ko mi wi'i kon, si ɗum waɗaaka, haray mi yalta e mum. Haray mi tawaaka few." O wi, "Fa alayka bi nafsika." Si tawi yehi haa tawi hewtii ɗo, e ta yimɓe hewtii o ɗo e alhaali, haray nangu hoore ma. Fa alayka bi nafsika, haray ko fawi ma hannde kadi ko hoore ma. Wa da anka al awama, terto, terto hannde kadi yimɓe luttuɓe, awam. Jamaawi ngin, terto jamaawi ngin. Jooni nangi hoore ma, etiri an no wonira feewuɗo. Ko waɗi ɗum ɗo no humbiti? Si naange yalti, junngo huuɓata. Alaa ko waawɗa hannde kadi. A tawi jooni yimɓe ɓe fof woni ndeereraaɓe. Mo bee no haɓɓiti moɗa e aduna on, hara goɗɗo goo heɓaali hay huunde. Mo bee ko faale mum ɗen woni, faale on woni direction mum on. Ka faala ɗon ko ɗon woni e, no jokki, no iwtiri ɓaawo faale on. Ka faale on ɗowiri o no yaarde ɗon. Aduna on no ɓurani mo laakara. Si tawi o yahi ɗo, o tawi ɗo heɓay aduna ɗo. Hay si o tumbay ɗo, ko bonnanta mo laakara makko, mo wakkili tumbugol ɗo, fii o hewtoy aduna on welkun kun. Tawi mo bee alaa ɗoftotooɗo goɗɗo e feere oya. Mo bee ko kañum ko fewji kon ko ɗum. O wi si tawi hewtii ɗo, haray jooni joggo hoore ma nan. Haray ko hoore ma fawi ma hannde kadi. Terto yimɓe. O wi, "Inna min waraikum", no ɓaawo mooɗon ɗon hara woɗɗa, "fitanan", fitinaaji, "ka qita'i llaylil mudlimi", no wayi wano taƴe kunte jemma niɓɓutuɗo. Ɓaawo ɗon fitnaaji aray, niɓɓutuɗi pit. Lil mutamassiki fiha, no woodoy jogitiiɗo diina selluka kan e nder ɗin fitinaaji, bi misli alladhi antum alayhi, lil mutamassiki fiha bi misli alladhi antum alayhi, no woodani jogitoyiiɗo e nder ɗin fitinaaji ɗon, sifa ko ko wonɗon e mun ɗo, onon ɓe sahaabaaɓe hannde, enen ɗo, no woodani mo honɗum? Ajru 50 minkum. Baraaji yelu 50 mooɗon. Laawol kisal, Qila. Laawol peewal. Wi'a, no gasa ko Abu Salaba. Wi'a, Nelaaɗo, ɓe wi'a, Nelaaɗo, min faamaali ɗum. Bal minhum, no gasa kan hara ko kamɓe on. Mo jogitoyke diina ka wonɗen e mun kan ɗo fewndo ɗo, nden ñande, ñande fitinaaji ɗin ɗuuɗi, ñande kan diina metti jogitaade, o heɓay ɓe baraaji 50 maɓɓe. Hara na enen ɗo. O wi, qaala, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, bal minkum, accu kan onon tigi ko e mon, onon, 50 mooɗon. Ay, bal minhum ya Rasulallah, qaala, la, bal minkum, ko onon tigi 50 mon. Li annakum, sabu onon, tajiduna ala alkhayri awana, hiɗon heɓa fii waɗugol ko moƴƴi wallooɓe. Onon so memini jooni waɗugol ɗo ko moƴƴi, on heɓay buy ko tambitoo. On alaa ɓittinoowo, sonjoowo, kaloowo. Kamɓe non, ɗin fitinaaji aroyi, faalaaɗo waɗde ko moƴƴi, o heɓataa ko walla mo. Haray ko jaggooɓe tun, ko sortooɓe koyɗe tun woodi. Ko ɗum waɗi haray baraaji ɗin no ɗuuɗi. Wala yajiduna alayhi awanan, kamɓe non ɓe heɓoytaa e moƴƴere nden walloowo ɓe. Wa qawlu sallallahu alayhi wa sallama, e kan Nelaaɗo maaki, ma min nabiyyin, alaa wo e annabiijo, annabiijo o annabiijo, ba'athahu Allahu, Allahu immini mo, fi ummatin, e mofte, qabli, ko attii mi, illa kana lahu, si wonaa laatanoo mo, min ummati, e mofte makko ɗen, hawaariyuuna, wallooɓe, jinnganooɓe, tambitotooɓe, wa ashaabun, e wondiɓɓe, ya'khuduuna bi sunnatihi, ɓe nannga, ƴetta sunna makko on, gollitira. Wa yaqtaduuna bi amrihi, ɓe ñentina yamirooje makko ɗen, ɓe gollitira. Summa innahum, refti kamɓe non, takhlufu, lontoto, min ba'dihim, ɓaawo ɓen ɗon, khulufun, lontotooɓe. Yaquluna, hiɓe wowla, ma la yaf'aluna, hiɓe wowla ko ɓe gollata, ko ɓe huuwata. Wa yaf'aluna ma la yu'maruna, hiɓe golla ko ɓe yamiraaka. Faman jahadahum, mo haɓidi e maɓɓe, haɓidi ɓe biyadihi, junngo mun ngon, fa huwa mu'minun, haray on non ko julɗo. Wa man jahadahum, mo haɓidi e maɓɓe, haɓiri ɓe bilisani, ɗenngal mun, fa huwa mu'minun, on non kadi ko julɗo. Wa man jahadahum, mo haɓiri ɓe bi qalbihi, ɓernde mun nden, ɓernde makko nden añi ɓe, fa huwa mu'minun, on non kadi ko julɗo. Wa laysa wara'a dhalika min al imani, alaa ɓaawo ɗun ɗoo immorde e gomɗinal, habbatu khardalin, hay beru abbere ngal leggal ɗoo. Khardal ko leggal anndaangal ngal gabbe muɗum fanɗi. Hay beru koy gabboy ɗon no wi'ee gabboy bene, woɓɓe inna bene. Anu ndaaren kala lekkun ɓurkun fanɗude gabbe, ƴetten ɗon khardal. Woɓɓe inna biƴƴe. Ko faljini ɓe, khardala ko bursugol. Kono ɗum ɗon ko gollugol ngol bursugol sendira hakkunde hottollo kon e biƴƴe ɗen. Kono naa ɗum ɗon woni biƴƴe ɗen. Hein? Almuhim, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, ɓe Allah nelnoo ɓe fof ko adii mi, kala nelaaɗo Allah eltanay mo woɓɓe goo. Ɓen wona jinnganooɓe mo, jinnganooɓe ko addi kon, daranoo, gollitira yamirooje makko ɗen, wona e ɗum, tabita e ɗum. Kono si ɓen ɗon feƴƴi, fur et à mesure no woɗɗorta non, woɓɓe goo ara lontoyoo. Ɓe accita ko ɓe a jokkunoo kon fof, ɓe inna, "Ee, ɗum ɗo ko piiji ɓaawo ɗoo nun. Ɗum ɗo feƴƴiino." Hein? Ɗum ɗo feƴƴiino, e tertoɗen ɗum ɗo ɓen ɗon, ɗum ɗon ko beru maɓɓe. O wi'i ɓee ɗoo, ɓe wowlay ko ɓe huuwata, ɓe huuwa ko ɓe yamiraaka. Ɓee ɗoo, o wi'i mo haɓidi e maɓɓe. Non, non, o haɓiri e maɓɓe, haray ko julɗo. Woni ko junngo makko haɓiri e maɓɓe, woni ko ɗenngal ngal, woni ko ɓernde nden. Mo tawi haɓidataa e ɓee ɗoo hay ɗenngal, hay ɓernde makko nden, o hay ɓe mettataa mo. Tawa neɗɗo waɗoowo ko boni, bimbi e kiikiiɗe, jemma ñalorma. An, ɓernde ma nden heɓata metteere e makko. Ɗum ɗo haray no hulɓini. O wi, wa qawluhu, e konngol makko sallallahu alayhi wa sallam, indama su'ila, saanga o landano, an afdalil jihadi, honɗum ɓuri moƴƴude e jihaadiji ɗin? O qala, o maaki, kalimatu haqqin inda sultanin jairin. Jihaadiji ɗin fof ko ɓuri moƴƴude ko konngol goonga wowlanangol lanɗo tooñoowo. No metti fii de. Ko ɗum, oɗo Abdullah ibn Mubarak, o landano, o wi, ko honɗum ɓuri mettude fii? E dewe ɗen fof, honɗum ɓuri mettude fii? O wi, dewe ɗen fof ko wattani le kon ko ɓuri mettude fii. Ko a wowlangol goonga mo tanƴinorɗaa nafaaji e juuɗe muɗum. E mo hulɗaa bone mum, wowlangol ɓee ɗoo goonga. Oo ɗoo nafaaji mo, nafu ma haa o waɗa no faljere. Fewta mo ina ɗum ɗoo ko faljere, ɗum ɗoo moƴƴa, o wolna mo goonga. So wi ɗum welaa fii de. A miijo tun, seytaane ina, a wola ɗum tun ɓe seytaane. Ɓe seytaane ɓe hannde kadi a heɓataa saaku maaro koy. Jooni, ɗum ɗoo tertuɗen. Ɓay ko kamɓe. Accen noon. Maa ɗum ko tooñoowo, ko jon doole. Argol tawa lanɗo inna mo haa ko ko wonɗa e waɗde ɗo, ɗum ɗo moƴƴaa. Moƴƴanaa leydi ndin, moƴƴanaa jamaa on, moƴƴanaama hay ka laamu maaɗa an tigi. Ɗum kadi welaa fii. Fofooɓe haa hewtoya ka laamu, lamɓe ɓen. No woodi goɗɗi goɗɗi ɓe wola, harana wowlugol ellaaji lanɗo on. Ko mantugol mo, mantira mo hay ko waɗa. Kono lamɓe no anndi yimɓe ɓen. Wallahi, lamɓe no anndi wowlooɓe goonga e fenooɓe wowla fii maslahaaji mum. Hiɓe anndi. Hara hiɓe huti mana, excellence, haray ɗum ɗo, he, ɗon wakkili, batti Allah adduno on ɗo. Ɗo yo Allah luttin on ɗo, kudey. Fii qararati nafsihi, ka wonki makko, kanko tigi ma anndi no woodi ko faalaɗaa. Ko intérêt ji wonɗaa yarande. Kono, ko buumindirantee ɗum. A jala ɗon, a jaaraama, ɗo, ɗum ɗon, ɗon, mi mainteni on ɗon, haray kipane en ɗon. Kono haray mo anndi. Arooɓe no he, ɗum ɗo moƴƴaa. So a waɗii ni, ɗum ɗo a bonna e leydi ndi. A waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo. No gasa fenno ko ñaaɗa. Non, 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 ɗum ɗo mi ƴetti décision. Mi wattan ɗo, kono so o jooɗo, o waalo e miijiti kanko tun, ndaara ko o yiɗi mi. Ko wol ɗo ko, ko ɗum. Ma, so o jarbi, tun yaltoyi ka o yawino ɗon, ina, vraiment, kaari hari wolani nan koy. Ko ɗum mo faalaama yo giggol mum yo luttu e ɓernde lamɓe ɓen, yo wolan ɓe goonga. Tawa wolan ɓe ko welata ɓe kon. Yo wolan ɓe ko nafata kon. Ko waɗi ñande fitra, neɗɗo no Allah tagiri mo non. Fitra on ko ɗaɓɓitoowo goonga, ko yiɗoowo goonga. Ñande fitra on artoyi wo, seeɗa ɗon o senndira ko homɓe wowli fii yo welu, e ko homɓe wowli fii yo nafu. Torki Allah, Allah waɗa en yamirooɓe ko moƴƴi, haɗooɓe ko boni. Allah waɗa en jaɓooɓe yamireede kadi ko moƴƴi, jaɓa kadi haɗeede ko boni. Mi anndaa yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, e jaɓugol ɗum, ko honno en ɓuri sattude? Mi sikku jaɓugol ngol ɓuri sattude. Yamirgol ngol mettaa fii, si tawii wonaa kutuponje watte. Kono ko heewi kon, si on tigi fewtinaama, awa, ha, ɗum ɗo noon, ustaas, ɗum ɗo on faljugoy, ɗum ɗo nani. No, honɗum min a taway, ida khasama fajara. Ko hannde kadi ko ɗaɓɓu tun goonga. Ko yo joggo jaggannoɗaa o, ko nayo yen. Jaɓo goonga welaa fii, Allah waɗu en jaɓooɓe goonga, wowlooɓe goonga, gollitirooɓe goonga, wuurnan e hoore goonga, waran e hoore goonga. Aray ko ɗo wonno e daraade. Ɗo woodi musiɓɓe meɗen toriiɓe en du'a. Ɓe jogii jiwo maɓɓe yanayɗo faɗɗe. Ɓe yangike noon, ɓe yangori piiji buy. Kono Allah addaali taw lekki mun kin. Ɓay ko kanko watta lekki kin ka lekki. Torike Allah yo Allah addu noon lekki kin. Ɓay ɓe ɗaɓɓiri en du'a en fow. Torike en haray si goɗɗo ɗaɓɓiri en du'a, tawi ɗo to jooni ɓeɗo almaami en si du'ike ɗon haray en waynondiri. An tun sa yahoyi jooni ya juulude jemma. Ma a immoyke hoore subaka, ɗa juulde hoore subaka ɗon. Anndu to an goɗɗo no torino men du'a ka dar dem dula. Allah on ɓay hiɗa anndi mo, min hay si mi anndaa mo. Hiɗa anndi haaju makko on, min hay si mi anndaa haaju makko on. Allah huntan mo haaju makko on, okkoran moƴƴereeji aduna e laakara. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ɗum woni ko mi anndi si wi'aama en toraama du'a na ɗo tun. Haray Woɓɓe kadi no, woɓɓe goo fahin kadi no nawni, maa no nawnira, ɓen kadi en waɗde fof e muɗum du'a on, yo nen almaami ɓen ɓe waɗana en ɗum ɗon, si en gayni lande ɗen e jaabaaji ɗin. Naam. O goɗɗo jomba jiwo Fuuta. Sadaagu on waɗee ton. Jiwo on addee tawnee mo Konaakiri ɗo. Ɓe wonda ɗo kono ɓe ronka feppude, tawa ɓe ɓurdi. Jiwo on saloo, ɓe wonda no haaniri non. O hoota, o natta mo Fuuta, o sey haray no sella, ka o ƴanta teŋe on. Ii, no sella. Si tawi woni debbo, añii moodi mum, tawa naa ella wonɗo e moodi makko, feeñuɗo mo tawata gastaako muññaade, metitii mo tun, o tortike hoore makko, ko ɓuri moƴƴande gorko on ko yo accutu mo hara o lanndaaki mo hay huunde. Tentinii si tawi hari ɓe heƴii e ndaɗɗudi, ɓay ko bonɗon ko moƴƴitata hannde kadi. Kono sariya on no newnani mo nde o ƴantata teŋe ko jonnunoo mo kon. Ma valise o ngal, si tawi ngal gollitiraaka, conci ɗin, ɗum ɗon yo hettu ɗum ɗon, o fuɗɗora non kadi ɗaɓɓugol goɗɗo goo. Haray no dagi. Naam. Ko ɓe lanndii ɗoo, wo goɗɗo janngi docteuriyaagal ka médecine, haa o waawi, o fuɗɗike gollude. Sonnaajo ara ɗon mo jommbaaka. O ara o ɗaɓɓira mo yo okkor mo lekki fii wota o ƴettu reedu. Yalli no dagii haray ka o walla mo o heɓa kin lekki? Dagaaki. Ɗum ɗoo ko holli wonde himo faalaa, himo waɗde ko watta haa reedu heɓoo kon. E hoore ɗum ɗon ne ɓay o jommbaaka. Anndi haray ko golle yette ɓeya ɓen haray o waɗi. Taw ko yamiraɗen ko yen wallondir e hoore ko moƴƴi kon. E hoore ɗoftagol Allah. Na en yamondir e hoore, na en wallondir e hoore ko harmi kon. So o jonni mo ɗon jooni, ɓay no woodi buy, ko ɓe haɗata ɓe waɗugol zina, ko fii wota ɓe wirto, fii wota ɓe ƴettu reedu. Ko ɗum waɗi faalaaɓe jiiɓugol julɓe ɓen, ɓe ndaari ko haɗata reedu kon, haɗata debbo ƴetta reedu, hay so waɗi zina, ɓe addi ɗum, ɓe hibbi, ɓe waɗiri ɗum wa ojji huɗaaɗo. Si ɓe ndaaraama fereeji, ko ɓe watta koy kapotoy koy, ko moƴƴingol koy kapotoy, fere on, moƴƴingol ngol, matière on, moƴƴingol ngol, gollooɓe yoɓetee ɓen, transport ngol adda ɗo, dédouanegol ngol, taway ɗum no yoni coggu makkun ko yeeyetee ɗo kon ɓuri laabi 100. Kono fii wota jiwɓe ɓen taw no satti ɓe inna o ɓay no satti men alaa e soodde ɗum, jooni non on ti yo accu ɗon yo reeno, ɓe hoyni, fayda ɓe waɗi sadaka. Maanaamu lisaanul haali on, ɗenngal alhaali on no wi'a, hee, hari jiwo, ko hanno waɗa zina, ko fii wota reedu, ko ɗum hulnoɗaa, hersinaa mawɓe maa ɓen, awa e jokku, ta hulu fii ɗum ɗon few. Alhaali on ko non wayi. Yo non ɗum ɗo haray dagaaki few, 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 no harmi. Fahin ka docteur jo on ɗon, o accitaali en, wo si tawii debbo goo arii ko reeduujo mo faalaa bonnugol reedu. Yalli no dagoo ka on ɗon docteur jo o wallira e docteur ɓe woɓɓe goo haa ɓe bonna reedu ndun. Ma kamɓe tun kanko wi'i mi bonnataa reedu dey min. Min ko mi julɗo. Ko Allah moƴƴini ko mi bonnataa. Ɓe yahi ɓe bonnoyi, debbo on yoɓi ɓe 1 million. Ɓe yeɗi mo ɗon kanko 100 000. Yalli no dagoo ka o ñaama ɗin mbuuɗi? Dagaaki. Dagaaki ka o tawta ɓe wallitooɓe. Dagaaki kanko tun ka o waɗa. Dagaaki ka o henndoo coggu muuɗum. Ko waɗi henndagol coggu mbuuɗi ɗin ñaama, holli wonde mo weltori ko waɗaa kon. Man bana ala haramin fa huwa haram. Ko mahi e hoore ko harmi kon, haray kañum kadi no harmi. Woɓɓe lanndii, wo si tawii jooni goɗɗo yii suudu ndu faalaa soodude. O haalda kanko e jon suudu ndun, prix on, ɓe fottana. Soodoowo inna, mi maraa feere yoɓugol ɗin ɗon fof nde wootere. O inna, awa, si délai ka haalduɗen ɗon hewti, timma, a timminaali, a ɓeydoyay e hoore ko haalduɗen kon de. Masalan, si ko 100 000 dollars haaldunoɗen ɗo, si ko cash ɗo ko 100 000 dollars. Si tawii a feƴƴintinnoyi lajal ngal, a waɗay 130 000. Yalli no dagii? Dagaaki. Saban ɗum ɗo ko kala e portooɓe ɓen ɓe jogii e noone ɓe wiyata kon ijra'at tamallukil aqar. E procédure ji fii heɓugol galle. Woɓɓe goo ko yo yahu iida e banque on, imma ɓe ƴetta mbuuɗi e juuɗe banque on, ɓe yii suudu ndun, suudu ndun ko 100 000 dollars ndu wona yeeyeede. Ɓe maraa ɗum. Ɓe yaha ɓe ƴettoya 100 000 dollars e juuɗe banque on, ɓe ara ɓe yoɓa jon suudu ndun. E hoore, Banque on, o yoɓitoyay banque on, ko seeɗa seeɗa no yoɓitirde, o yoɓitay kono 120 000 dollars, ma wonde 150 000. Ɗum kadi, ka ɓe happani on tigi ɗon, si tawi on tigi ko lewru ɓe, on tigi yoɓay 1000 dollars. Si ndun lewru ɗon hewti, on tigi yoɓaali, ɓe ɓeyday e ndun lewru ɗon jooni, au lieu 1000 dollars, jooni wona 1010 dollars. O yoɓa ɗum ɗon. Lewru aroor non, so o yoɓi e délai ka ɓe haldi ɗon, ko 1000 dollars. So o feƴƴintini ɗon kadi, ɓeydite. Si woni lebbi ɗin tawtondiri, fayda en mbay duubulde. Ko ɗum waɗi goɗɗo no ñawlo toon suudu, hara ko 100 000 dollars o ñawlori ɗum. Nde mo wayndira e muɗum, tawa o yoɓi ɓuri 200 000. O noon ɗo fof dagaaki. Ɗum ɗo no harmi. Ko waɗi kala ka ñawliɗaa, tawi a yoɓay ɓuri ko ñawliɗaa ko, dagaaki. No sella noon e ɓurdindingol hakkunde ko yoɓetee cash e ko ñawletee. Hino suudu ndu. Si tawi ko jooni jooni yoɓataami ndu, 100 000 dollars. Si tawi ko mi ñawle ndu e nder hitaande, ma duuɓi ɗiɗi, yoɓiraa seeɗa seeɗa, ko 120 000. Ɗon no sella, haldon fotton goɗɗum e muɗum si serton. Ɗon no dagi. Noone goo yeddondiraaɗo, e masala on ko masala lugguɗo ka fiqhu. Moƴƴi noon. Ɓe inna almurabahati bil amiri bi shira'i. Almurabahatu bil amiri bi shira'i. Woni ɓe waɗiri unwan masala on fayda, ko masala keso. Woni karamokooɓe yangike fii makko moƴƴi noon, ɓe luutondiri, ɓe waɗi pecce ɗiɗi, kanji ɗiɗi fotayɗi. Fof ko docteur ɓe kulle professeur ɓe tun. Ko honno woni ɗum? Jooni, hino banque on ɗo. Banque on no faalaa ka heɓa mbuuɗi. Jooni miɗo faalaa waɗde ɗo clinique, e misal. Clinique o miɗo hatonjini e machine ji, radio, e photo, on no wiyetee, e scanner, e sifa ɗum, équipement. Jooni noon min, mi alaa ko mi soodira ɗum no fof. Min na banque on miɗo faalaa ɗii matériel ji ɗo. Miɗo faalaa ɗii matériel ji ɗo, ko mi faalaa noon, ko hara ko Japon moƴƴini ɗi. Sifaaji ɗin fof, anne hino sifaaji ɗin. Mi faalaa yo on soodanan ɗi, mi tona on. Mi yoɓira on seeɗa seeɗa. Bon, banque on yaha soodoya ɗi, wiyen jooni ɓe sooda ɗi 1 million de dollars. Ɓe adda ɗi, ɓe jonna mi, mi installa, mi golla. Min haalda ko e nder duuɓi 5, mi yoɓitay ɓe 1 200 000 dollars. Min na mi jaɓi. Ɓe siiña, mi siiña. Ɓe yaha ɓe addoya ɗi, ɓe installa, mi golla, mi yoɓa ɓe. Yandi ɗum no dagii ka dagaaki. No yeddunta moƴƴi, kono ko mi tañƴini kon, no ɓuri sellude, no tawti wiiɓe no dagii ɓen. Ɗum noon no dagii. Haalaaji, taalilaatuji pus no nder ton. Kono si tawii on tigi yahii yi'ii suudu ndun, ɓe inni ndu suudu ɗo ko 100 000 dollars ndu yeeyetee. On tigi mara. Ɓay kadi hay so on tigi no mari, so wonaa ka banque ɗi o transfert, o hara ko ka banque o compte e compte ɓe transfert ɗi, so o yahi o ƴetti ɗin cash o addi o jonni oya, haray o waynondiraama. Ɗin ɗon fof honto ittuɗaa ɗi? Hara lande buy no nder ton. O mara, o yaha o yiida e banque on, o inna banque on soodanana ndu suudu, ñawlon mi ɗum. Banque on ara, sooda suudu ndun e juuɗe joom mumen fes, cash, ɓe jonna 100 000 dollars on, ndu wona e compte maɓɓe. Ɓe inna min ñawliniima ndu 150 000. E hoore lewru ɓe a yoɓa e men huunde kaari tel, ɗo haa duuɓi tel hara lanni, en waynondiri. Ɗo si ɓe waɗaali ɓeyditugol e hoore on 150 000 ɗon, wi'ugol jooni a si feƴƴitii ɗo lewru, ka ɗum Allah yoɓi ɗon a ɓeyday seeɗa, haray no dagii. Kono ko kun ñoddohun ɗon, kun no nder ton. Parce que si ɓe haaldi jooni, ɓe wi mo, no min noon, si ɓe inni lewru be ko ya yoɓu 1000 dollars, ɓe inni ko le 5 yoɓata. Sa yoɓaali le 5, a aroyi le 7 yoɓugol, ɓe inna jooni na 1000 dollars, a waɗay 1010 dollars. Masala, ɓe ɓeyday gokkun seeɗa. No neeɓirɗaa o, ko noon kadi ɓe woni ɓeydirde e nder ndun lewru ɗon. Jooni noon, ndun ɗon fii ɓe ɓeydi ndun ɗon, jooni a yoɓi 115 dollars, a 1015 dollars e ndun lewru ɗo, ɓay a tardi lewru aroon ndun, a aroyi tout juste le 5, a addi 1000 dollars on, ɓe jaɓay. Ɗo Ko ɓuri feeñude kon, si tawi on alhaali no nder ton, haray dagaaki. Kono si naa ɗum, haray ino dagi. Wa billahi tawfiq. Ɗo noon, ko tawan ko masalaaji ɗi wonɓe toon, men yewti fii majji, woɓɓe toon ɓe winndi bahsuuji fii majji, ɓe yanngike, ɓe ƴawi, ɓe cippike. Kono so a wi'i tun guri maa ngin, a fempataa ngi ka ngi hawrata ɗon, kiisee korte. Ko ɗum woni sonja on. Darɗe noon, ko goɗɗo mo jogi sonnaajo. Jooni noon o faalaa kadi jombugol sonnaajo ɗimmo. Sonnaajo mo wondi on inni, "Si a jombi goɗɗo, min a accitay lan." O inni, "Min naa ɗum mi faalaa. Mi faalaa mi jomba goɗɗo, mi wattida e maa ɗo, wonden ɗo." O wi, "O gasataa few." Suka on yahi yiidoyi e esiraaɓe muuɗum, yumma ɓeyngu mum, ben ɓeyngu makko faatinoke. O yiidoyi e esiraaɓe makko, o inni, "Ha, miɗo faalaa jombude, kono kaari mo mooɗon, o wi'i wo, si mi jombay goɗɗo ko mi accutu mo. Min le mi faalaaka mo accutude, miɗo faalaa jombude." Esiraaɓe makko inni wo, "Si tawii tun on jombay, on jonnitay min jiwo amen." Ɓe wi'i, "Kaman istaghasa min al-harri bi ramda." Ka. Ko dogi sa tawi finto. Jooni noon ko honno watta? Enen en anndaa ko honno watta. Ko woni, Lislaam on wi'i no daganii mo, yo jombu. Suwa o jomba, min ko mi wi'ata mo ka proposition, taban Lislaam on no daginani mo, yo jombu. Suwa o accita oya, ma o jomba, ɓe kacca katano ɗon haa o wona. Min ko mi proposanta mo, yo fanko bude o jomba, taw accutu. O jomba. Si jomba ari, no gasa oya dogaygoy taw seeɗa. Kono say o daroyi, o jereŋoyi ton, o tawi, ene, fewndo ɗo jooni ko kaari woni ɗon. O warayna, "Hey, awa jooni nan tu suudu feere." Ko ɗum o sakkitoro. "Awa jooni nan min, amin hawta dépense. Min manataako." O anndi ɓe sonnaaɓe, no wayi wa, yani, jombugo sonnaajo e hoore sonnaajo, no wayi wa oto luumo, lawnu. Ngal ari, ngal heewi, a ari, ɓe jaɓay fanni, passage no woodi, haray ngal heewaali. A arani ɓe, "Hululu, ɗo alaa place, alaa ɗo man." Mooɓoyo ɗo tun wi'a tun puta. Boy ɓe, "A wayi tun ka tippuɗaa ɗon. Awa ɗum an, a warno ni." Kuna doy gaynata. Ko a waɗay doole, on tumaati noon wonoya, a heƴe. Miɗo anndi woɓɓe goo, wolta innde maɓɓe. Woɓɓe kadi ko ɗum wi'anoo, saa'i goo ɗo, ɓay ɓe inni ɓeyngu maɓɓe, "An, miɗo faalaa jombude." Ɓeyngu maɓɓe inni, "Himo naatira ɗo, miɗo yaltira ɗo." Ɓen tigi yahi uddi baafal ngal, inni, "Awa, mi udditii ngal fewndo, ta tampu uddutugol." Awa, woni noon ɓe addoyi. Ay, ɓe addi. Cippiro waɗi guru, guru, guru hakkunde njomba, awa e on ɗon. Kutu kutu ni, kutu kutu ni, kono ɗum woni diru heƴe. Yahi haa heƴi. Ka sakkitoode, ko ɓen non ɓuri weldude. Miɗo anndi ɓe. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.